أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا إن شاء الله صدون بني بندرا بأم مصيب بأم جول به إن شاء الله caggal en dabbirama do ne badeten yoga e kontinten kay yoga e darsuji di bonno den wadde sahaji taw jetteten di ko e defte tijani yankoje ay defte tijani yankoje sabu den gondi e mabbe musibbe men tijani yankobe wadi hen ebe mbadi pecce pecce joni wadi hen wobbe so a haali dum do ina haalaato deftere mon be jedda be biya ko onon ciosata dum dum minen haalaka ga amen hayti jani yanke goto haalani dum wadi hen wobbe ben be ganda sa yo dum ina winda ina haale e lawol he aywa i wadi hen wobbe non ben bi ina ngarndani ko e mabbe dendangal ko lawol dariga o haali be dum jogani dalil yobe lamde e insha Allah ha joni ko e ben e ko nandi e mabbe kuccintinten di do darsuji wadi hen non wobbe kambe ala kambe ko ha be jangani be jiata bindi e be ganduda hewbe mabbe be kalantaake ko woni to der toko walla hayso be kalanama be baba dum pesindirde bele dum do ina lurondiri he alqur'ana e sunna e amalu salaf en golle mojjube adinobe be na walla lurondirani kono so en dewi hen e laari en kali inshallah e laarat bele ina lurondiri walla lurondirani sabu eden kewi ko nante musibbe men be ina biya e dente de lawol gol gol lurondirane alqur'ana e sunna dum kay daiman eden dum nana kon hande insha Allah puddorto den do ko de do deftere ya qutatul farida e numero 20 numero nogas e hello deftere de ya fasulun في شرط الطهارة الماعية لجوهرة الكمال إن شرط صاد جنج جوهرة الكمال إن شرط هن لا بل ليم ينكيل أي إن شرط لا بل ليم ينكيل سلتان جنج جوهرة الكمال تأون دانه لا بل أم سلته kon insha Allah tawakala musibbe men tijani yankobe bo message o yotti e dente men de bay en cerani nande be bi wonde musibbe ina jalta hen be biya kala ko kumpeda e lawol go lamdom ey wana en kaliran dum do yidde sabidde wala jalkidde ala ko huccintinde dum e ben don musibbe meden pour be labbinana en dum be lernana en be gaddana en dum dalilaji hakillaji men pama dum ey sabu hen sahaaji sa ine do ina nyinga won goddum ko a famani sa famna ma dum a nyingata sa famna ma dum ha a fami a felata a nyingata a andat kon jawharatul kamal jangetaake so na ada wondi e salligi dal ey ada wondi e salligi walla da laabi e ga a wondani dal e janaba walla hay sondo a wondani e janaba yo taw ada wondi e salligi sa wondani e salligi a jangata jawharatul kamal ey joni non dum kadi so tawi ko to en duttima to defte men sharia defte men fiqh e to sunna to hadiseje taweten
Al-Qur'ana ina jange hay sonda awandane sallige ay hay sonda awandane sallige na sella janga Al-Qur'an dursitoda ko ndennoda janga dursitoda na mema kamilu de kalden hala ko dursitoda janga te kadi dum do sa wandane sallige hay sa atamima tayitan ko atamima ajuli tamuda julade kono on tamamu ye jangata jawharatul kamali tamantage e ay tamamu ye wawa dum rondade kanyum ko foridi e ay tamamu ye ala atamoto non jula tisbar jula takosan tamoda tako tamamu ye kono non sa tamima jangata jawharatul kamali kono eden jidi fam o do jawharatul kamali o do kai holko taki haisa tamima jangatambo te kadi zikuru se ma en garo hen wirdu o mo jogi shardiyeji kono wona ton paade shardiyeji ma gonda e labal kono wona ton woni taw premier hande darso pon premier o ko o do jawharatul kamali ay a jangatambo دو ولي أوي ولا بد من طهارة الماء في التي بجوهرة الكمال تدعى بحضرتي جوهرة الكمال ندرت حضرة أو جنجتاك سونا أدوان دي إلا بالليام ينكيال أي ساوان داني إلا بالليام ينكيال سادة ويردة بإشرين سألاري حاجوني يؤدو جوهرة الكمال أو جنجتاك enokupado ay so tawi ada wada wazifa a do njodi da do yajanani yimbe jeegom a jangata jawharatul kamali ala sabu jawharatul kamali sayi ha njottida jabe jeedidi e jawharatul kamali annabi ina ara wonde sahabaabe mum nayo be gonan jowo tawda sheikh tidiane wonan jeegom ay wonan jeegom kala do wazifa wadete be tawtore dum taki a jangata so wona nokku jaajan do yimbe jeegom dum taki jom ya gu taw ina wiya wa ajzin an at-taharati al-khabitha wa diqil makani an julusi li-sittati so palas o faadani ga yimbe jeegom a jangata ay wa za fi makani wasu in ghayra tahirin il fo wona ko palas mo ganda hay son non palas o yaaji kono non o labani kadi do kadi a jangata do jawharatul kamali ay jawharatul kamali dal jangete ko enokku labdo ta kadi ko laban diyam yankiyal ay jonnon o do jawharatul kamali bo ganduda saada bo janga annabi e sahaba en garat e sheikh tidiane be garat eske ku yoni te kanko non en jiani boto alqur'ana te kadi en jiani boto hadise je ne lado allah sallallahu alaihi wasallam min demi yani tayimam be ji hambe pamna en dum joni non alqur'anil karim saada dum janga eggaka hay e hadis mawduude ta ko hadis ciosado wonde annabi tawtorte sada janga alqur'ana annabi arat wondude sahaba e mudum ay jon non o do salatu bo alaato alqur'ana bo alaato defte hadis sunna jon non o hol valor mbo jogi ha sobo ina jange bedo sahaba annabi immo makka immo madina afwan immo madina e sahaba en bengara bengara joon non saada janga alqur'ana hala allaka bengarata saada janga hala allaka bengarata dum kadi eden hen ciowli famtinede dum insha Allah te en kala nino musiddo wonde affaire en kaldino do musiddo goto le ko gise o wi wonde o lamda affaire holko taki wudere nde ina werte o wi ko tappiji di yama ko di cioboji wala ko di cioglinan yimbe be
eyi ɗi mbaɗi fuloraji na mbaɗi mbaadiji. Ala mbimi a faamani de a lurondiri e defte tijjani yankoje ɗe ko kaali ko de. Ɗen ɗe mbi Jawharatul Kamali o so yeyi ha heɓi jabi jeeɗiɗi ko ɗon yiɗa yo wudere nde werte nan ɗo e yaago wuda. Jabi jeeɗiɗi yiɗa yo wudere nde werte. Eyi so tawino ko sabu tappiji ɗi fuloraji walla ko nandi hen ɗum kay wiiteno gila premier ina werte. Te kadi o wi woɓɓe berta woɓɓe bertata ɗum jaati ɗum rutti an a ruttiɗon hoorema nden. Eyi mi haala nino ɗum ɗum sah kañum kono na toon paaɗen. Ala kulli alin wudere nde defte ɗe de gaddi tijjani yankoje ɗe wudere nde wertirte ko jabi jeeɗiɗi saabu annabi arat wondude e sahaba en kamɓe bertanteɗon wudere nde. Eyi kamɓe bertanteɗon wudere nde ala kulli haalin. Eyi ɗum fo eɗen hen cohli dalilaji ko taki alqur'ana ina jangge ɓe garata saɗa ɗo juula e annabi ɓe garata saɗa wiya la ilaha illallah ɓe garata masalan zikuruji ɗi annabi janginno sahaba en saɗa ɗi janga ɗo ɓe garata. Te kadi annabi meeɗa ɗum ɗo haal annabi meeɗa wiide i yaha tawtore e zikuruji i tawtore e wirduji annabi meeɗa ɗum haal. Kon annabi ina te pourtant annabi haali ko ganduɗa arani tawo Allah andini ɗum ɗum o haali ɗum te kadi ɗum wayi no o haalirnoni woniroy noon hatta o jofanima en Uwaisu Uwaisul Qarni annabi jofima on haalimo sifima mo o ardi kadi no annabi siforini tabi yanke. Ayi ala kulli haalin annabi gila ɗo so ɗon ɓenni insha Allah salari en numéro nogas e go ha joni ta ko e ya qutatul farida nogas e go e fasulun fi shurudil wirdil ahmadiyya o wi wa amma shurudul wirdi fabda abniyatin taharati ahdathin wa satril awrati taharati akhbathin bizikrin wa qudratin wa minhal julusu ma tawajjuhi qiblati لغير مسافر وغير ضرورة كن وصحي أن ليس من أركان صحتي. أي وي ستوي كو شرط يجي أو دو ويردو شهتي جان ستوي كو شرط يجي ويردو كن دو تاو كو ساقر من أي شرط يجي ويردو دوم دو كدي كو شهتي جان فوق دانا نيدي eyi ɗo puɗɗa nanede mataw e julɓe adinoɓe ɓe ta wona suufiyankoɓe julɓe adinoɓe gilato sahaba en gilato zamanu annabi zamanu sahaba en zamanu tabi'ina en zamanu tabi'i tabi'ina en ɓe fof ɗum ɗo andanoka e maɓɓe ɗum ɗo fof i joni noon neɗɗo ara adda ko luundi ƴe luundi annabi ko luundi sahaba en ko luundi tabi'ina en ko luundi tabi'i tabi'ina en wiye e ɗum yaade e alqur'ana ɗum yaltani hen ina yaade e sunna kadi te noon musidɗo julɗo lamɗo kala mo jiɗɗa mbiya ɗum est ce que zikuru ina shardana laaɓal zikuru mbiya ɗum noon tan zikuru jangtagol inde Allah ina sharɗe hen ko ma laaɓa e coɓena ko ma gonda e salligina walla sharɗaka Umar ka meeɗi ɗum haalde andi o waɗanno darsuji zikuru ɓure zikuru kono haali ɗum ha laaɓi ko wi ko kanko haalno message so mi sikku mibinomo jogi ko ulama en fof woni ko dakkori wonde zikuru shardanaka laaɓal zikuru shardanaka laaɓal shardetake hen laaɓal ha heddi tijaniya cheikh tidiane de wirdu makko ina sharɗa ko ma laaɓa te Aisha wi annabi ina jangtotono Allah fi kulli ahyanihi wa kana yazkuru Allah fi kulli ahyanihi sahaji mum fof e waktuji mum fof e kala no woniri ɗum waɗi ulama o en dallinori ɗon zikuru shardantake laaɓol fiqhu malikiya ko ɗum wonton hay defte men fiqhu malikiya sa lamdima ɓe ɓe mbitama a hakay zikuru shardantake laaɓal eyi saɗa ɗo wirda sharɗe taake andanoka e julɓe de adinoɓe julɓe andanoka wonde ko ma gonda e laaɓal sa wondani a laaɓal
awita bismillah, awita subhanallah, awita la ilaha illallah, awita alhamdulillah, awita astaghfirullah. Do ko Cheikh Tidiane e hono mu'en dum nanira ay dum kadi ko saggere men o wi wirdu o chardiyeji makko premier taw ko anniyade helabde e ga tajere e surde awra mudum wallahi wiye o addani dine keso hi wiye o addani dine keso wiye o hay hunde sanzane hay hunde beydane yebe tan charno hi joni kedo don di chardiyeji wirdu laaron bele wona di chardiyeji julde Allahu akbar chardiyeji julde de di Allah do di annabi ha sifi di annabi no annabi ko annabi chardani julde ko chardana julde ko Cheikh Tidiane ari o lelni wirduuji ha pare kanko ne o jetti chardiyeji julde o lelni e ay o lelni ala kulli halin do non ma taw natata do al muslimuna ala shurudihim ma lam yuhallilul haram aw yuharrimul haram al muslimuna ala shurudihim dum do natani hende ma taw taw gila jo sey neddo yidi dum dalina royade on hadisi yahata ko enen dido an hemin ko chardo dirden an hemin ko chardo dirden kala ko chardo dirden an hemin ko ganduda wona ko dangnata ko harmi walla ko harminta ko dagi ko chardo dirden taw luundaaki kadi alqur'ana e sunna ina dagi dalil wonde labudda wasa luundaade alqur'ana e sunna annabi haali hadis goddo kadi to o wi kullu shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun walau kana 100 shartin walla 100 shartin kala shardi sharda do o din dinul islam so lurondire alqur'ana e sunna ko o mere ko o zero hay hunde o wonani hay sondo ko temedere shardi kono shardude shardande dido zikruuji sharde yeji ko dum shardi yeji di ko di mere hay sondo ko di temedere shardi hay sondo temedere neddo idum abbi walla million neddo a haka yudum biten so be jogi dalilaji yo be gaddan en hen ay insha Allah premier dum wadi shardi ay sada wirda ala bad ega chobe ala bad ega tajere asura kadi awrama pamon yokkedo don do tan limam ko sharda to julde ko shardiyeji julde de ko dum woni ko be shardani dido zikruuji mabbe cerno ala do dum meeda nanede julbe aduna Allah be Allahu akbar la ba kade ga khabas bi zikrin sabu ko birdoto da ko ala astaghfirullah bi zikrin taada siftori wa qudratin e hattande taada siftori ada hattani bandiraabe julbe wana dum wonto shardiyeji julde dum wonton taada siftori ada hattani dum wonto shardiyeji julde to wa min hal julusu ma tawajjuu qiblatin saada wirda njododa kuccita funnaange salaari ha joni e wirdu he o do wirdu Tidiane ya kono biiden ni koko julde gila ko miima shardeeji julde kala ko shardano to bangi julde be jetti dum e shardani dum lawol gol ay sabu se alaari wirdu zikru wirdu ko dum zikru dido dum ko dum zikru dum do wana dum nafilo julde wana dum nafilaji julde nafilo julde kanyum kay ina yobe ari e riwayuji ina yobe mana ada wono nafilde jemma a nafilani ruku'u darde njobo ya nyaloma andi dum ari kono eske en ji zikru en ji annabi so tayi ina wono wi wadde astaghfirullah jemma walla la ilaha illallah jemma subaka kadi ombo dum yobe walla ombo yamiranno sahaba en yobe job wonde ko annabi yamirtano be mbade dido zikruuji jemma nangam mbade dum do nangam
saka sa o tongana be sa saka sum faturi be jemma wiya yobe jobo jango kono wirduti jani a yobat ada dum yobana jobirta julde ni so tawi a takosan faturi mama andi a yobat suka danino suka yejinno suko fof andi a yoboyat wirdo o kadi a yoboyat tenon do kadi sada wadda he mabbe munazara be bima be ngadda dalilaji nafila mo ganduda wirduuji nafila di dum ko wirdu mo ganda ko nafila wirdu nafila ey to bangne wirdu nafila walla sa yidi sa hay sondo ko jangugol alqur'ana ada waw ada jettuno special ko janga alqur'ana do jemma se faturi mo badde ya dum jango dum foko jangugol alqur'ana ey kono non hunde kala ko ari dum do hadi en jettu goddum iso den hen tawde kanko didon fo e kon gonno e zamanu annabi fa masalan jangugol alqur'ana ina wonno on saha nafila ina wonno on saha zikru kadi ina wonno on saha sondo zikru ko ari tiaggal annabi e tiaggal sahaba en je non jette mbo iso den bo e jangannodo alqur'ana jemma faturi dum jangin o wiya o mbo watto ya jango o mbo yoba je non jette zikru o iso den don walla jetten zikru qiso den dum to e nafilaji di e kono kanji fo ngonno zamanu annabi zikru wonno zamanu annabi sondo kay ada wono wadde astaghfirullah jamma subhanallah jamma so faturima jango ko a jobowo walla do wono wadde subaka faturima kikido ko a jobowo dum aranno deftede ngaddanno dum no de gaddiri nafilaji di ne jobirte ni walla alqur'ana bonodo dum jango hizib en e ko nandi hen ay do paamen dum ala kulli halin kon kambe wirduuji di ayobat ayobat dum jobirta julde ni te kadi godel gongel nanton di cujjante gabla e baada ey di cujjante gabla e baada saada wirda andi ko dum kambe mi do bi maami julde de ni no julde ni no nizam julde ni o addi kadi zikruuji makko di wirduuji makko di o takki hen kanyumne sabu di cujjante gabla e baada saada wirdanno kurus o saami o yanirma bay minen ko mi wirdube ha mi den ngodi de kadi ko min deftede ma sha Allah hayso mi jimaane e deftere dum don e de gandi dum kay la shakka saada wirdanno kurus o saami rima hocca tan kala do koccirda sa pari mbado ya labi temedere astaghfirullah dum woni asujji baada kanyum non ko baada tan sujjante so tayi nana mi wi'a gabla don ko astaghfirullah ko baada tan sujjante so ko a usti badoyta ko temedere astaghfirullah woni asujjani dum baada comme no sujudu baada ustude beydide ni no cujjiranta dum e julde ma ni ko hon non saada wirda kadi so tayi wodi ko gustuda walla beyduda kanyum ko baada jogi a wada yad a wirdo yad nyaaje dum woni jabe temedere pour hebitade dum woni ko gustuda do walla ko jibima do anda bele ko a beydudo walla ko a gustudo on yi dum don e ay ala kulli halin so don benni wa bayna salare ni moro no ga sedidi ha joni e yaqutay jaltani ne taw وبين يديك شخص الشيخ والنبي بذلك يكون فتح عين البصيرة وكن مستمدا منهما بالوصاعد فكن فكم مقعد به بنفي الوصيدة وليس على وردة وقل يسو ما دو تونا دون بعد شيخ تيجان ان بعد نلاد الله صلى الله عليه وسلم اي سعد وردة Allahu akbar baadi sheikh tijan baadi annabi wallahi ko musiddo wiino ko yow sheikh tijan kay ko annabi sheikh tijan ko annabi wi'i kam annabi hadi kam annabi yamiri kam mi sertane annabi tan ko hal sahaba en kay halata ala hal sahaba ananta ko dum taki dew tan al mubbe kadi ko non benne kalta hal sahaba ko sheikh tijan tan annabi Sheikh Tidiane tan kambe ne sahaba kay ala yayi sada wirda a wadan ihdar ko tawnude baade Sheikh Tidiane do yeso ma do mbadambo ombo do odon pemtondiri yayi mbadambo odon bo yeso ma tawna dum tawna kadi annabi do yeso ma ko hen kebata gite bernde udditiide
gite ma bernde guddito pama Allah. Ey o wi won wa kun mustamiddan minhuma wo beydinorobe kambe dido. Ey tawnaabe de yeso ma beydinorodaabe den kay dum ko goddo tan kana awaawa tawnude annabi tan tan kanko sheikh tijan kay o daajoda walla kanko tawnaambo kay annabi wasadon tawre walla kay abubakir en kono ala ala kulli halin annabi kanyum de o lamdano ihsan o wi ko anta abudallahi annaka tarahu kone ndewata alla elle adayya alla o wiyani ka annaka tarani de te ko kanko addi julde kanko annabi addani en julde jangini en julde nulahe meden kono o wi saada jula wad elle adayya alla de o wiyani kanko annabi mukk o wiyani wad elle ada kam yi amin annabi abadan walla saha walla dum don wiite annababe wobbe ay ko alla tan ay do onon saada wirda tawnata ko baade shekhti jan yesuma do beydinorda dum ay walla annabi walla defte godde kadi biyat so tawi walla baade cerno ma gokkudo ma lawol gol ay gokkudo ma lawol gol ala kulli halin ay andinaane en kali do sondo en kalaane deftere de jimol gol to bangi sujudu qabla e baada do wiita bi astaghfirullah ajbir shakka mi'atan bu aidal bina ay wattamamil subhatin kazi zaidin watankisin sahawan waman ada al zaidin aada wirdahu duna miryati ay kebitorta wirduma o sa sikiti ha joni salari e ya gotatul farida e fasulu fi fadli tariqati al ahmadiyya enimoro 7 nimoro jidi di deftere de hellongo o modo wiya tariqatuhul tariqatuhu ala tara'iga kulliha wa aqrabu lin nabi bi husni wa wuslati o wi lawol sheikh tijalgo buri bamtaade labidi fof sabugo kulliha o tentini kadi o wi ko labidi pap lawol makko gol buri bamtaade gol kadi buri badade annabi to hissan e to yawde yottinde to Allah e to annabi gol buri badade aywa joni be mbi ko sunniyanko be ngari ina cernda julbe ina cernda julbe joni non o do biido ko lawol makkongol ko lawol mabbe gol buri bamtaade laabi fof buri mawnude laabi fof buri towde laabi fof nuskhama comme no ifadatul ahmadiyya mbino den ton andinan ton laabi di fof ko di nuskhadi lawol makko tan heddi i dum do kay dum dum kay dum do ina jeya e ko sernata yimbe sabu joni sa so wiyama ko lawol sheikh tidiane buri bamtaade laabi fof est ce que gadir yanko be njabat be njabata kambe ne be da mbiya kambe lawol mabbe buri bamto goddo kadi ida wiya lawol mum buri bamto goddo kadi ko non lural arani lural arani tenon do ko kambe tan lural nan do ala andi hay goto jom lawol jabata wiide ko lawol goddo gol buri lawol irlo a hakay lawol karingol buri lawol amgol hay goto hay almobbe be jabata dum kon joni do dum ina jeya e ko sernata julbe non wiide ko gol do lawol am buri mabburi bamtaade kala lawol o wi fama baynahu wal mustafa min wasidati hakkunde annabi hakkunde sheikh tijan hay goto lombaaki hakkunde mabbe yewtan nganda dubi ujunere pawli woni hakkunde mu'en e leso miyejtaani dubi ujunere pawli woni hakkunde mu'en ha pare hay goto ala hakkunde mu'en kambe hay goto annabi kala ko sheikh tijan haali ko annabi kanyum direct yettata direct te ganduda hay zamanu hadiseje bindete yettete to bangi riwaya hadis ma ko atabi yanke kala ni biida annabi wi wiide ala kodi awadi tadlis wala hadis ma o woni munqadi wala o woni mudal wal mudalu saqidu min husnaini wama ata mudalla sunnawani ay hadis o wonta ko mudal ay suko sahaba non pokkuda wa mursalun minhu sahabiyun sagad ay ala kulli halin kon neddo non ara tiagal duubi ujunere en kanko kala ko haali o wi ko annabi wi cerno dum kadi jabe
ina hawni o wiida al hakkunde mabbe ay goto ala hakkunde mu en fa kana misli sahabi ma tuli muddati ay o gelima o wi annabi waade sheikh tidian ko nino annabi waaduno e sahaba e mudum ni dan ay annabi waaduno e sheikh tidian kono annabi waaduno e sahaba e mum ni tan wondude e juude dumun hakkunde mabbe lizal qurbi shabaha an-nabiy bi sahbihi aswahib shaykhina fa a'zim bi rutbati o wi ko sabu gol don badagol gol sheikh tidian badi annabi annabi nandina sahaba be mudum be he al mubbe tidian yankobe ay annabi wi sheikh tidian al mubbe ma tidian yankobe e be nandi e sahaba be ambe Allahu akbar ay tisalari do joni sheikh tidian o wido fada anka kullal awliya wal mashayikh falam taqa minnatun alayka li shaykhatin woppu kala waliw kala cerno woppu hay goto jota abbo hay goto ata yeccito ay so wana min o do annabi jo ay do joni e dew tan te kadi kambe sada do hala be biya wala tuzakku anfusakum hatta walabine koyemo e dum do joni dum do wona e labbinde hore mu dum wona e mantude hore mu dum jeya mantude hore mu burata dum do bamtude martaba hore mu burata dum do di halaji politique mi waddi on Allah be bi wonde ko sunniyan ko be ngari ina cernda yimbe ina cernda yumma e biddo e baba e ko nandi hen an kay biido hata juuro e juldo hone maada o kay cernugal ko do fuddi biido hata juuro yo juldo honoma hata juroyodum tawde on dendane wona o tijani yanke hata juroyodum ko juldo honoma insha Allah so en gimmima e yaqutatul farida pa en to ndedo deftere woni woni munyatul murid yalangal wite woni dal bughyatul mustafid ko sharhu wonam de munyatul murid yalgal wite so en jehi to den e hello temeddide chapande jeedidi la chapande jeegom temeddide chapande jeegom muallifo ina wiya don wa akhidhuhu sukunahu illiyun fi jiwar sajjidil waral musharrafi o wi jaggudo lawol sheikh tidian hodorde makko ko to alijanna bamtido biteedo illiyina o boton hodda e nelaado men sallallahu alaihi wasallam kanko e mabbe koddata ton wa yaghfiru Allahu lahu al-kaba'ira min zambihi wa yaghfiru saghaira darsuji bennudi en kalino en deftoto hen tan Allah yafanto kanko tijani yanke o bakatuji makko mawdi e tokosi sabu jaggude mo gol do lawol o yafe bakatuji makko mawdi e tokosi sabu jaggude mo e gol do lawol kon Allah de Allah tonyata Allah kanko de burdo to makko ko burdo hulde ay Allah kay wi ko inna akramakum ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna akramakum indallahi ko ataqakum ay kon do salari sabu tijani yanke o Allah yafo bakatuji maw bakatuji makko mawdi e tokosi fob Allah yafo ay kon kambe non be bi enen foko gotum ay andi dum do kana tawa ko be ganda ko woni ga deftere be puntirte dum wallahi tijani yanke ina aina gomi ina baddo wona on gotum bo wona tijani yanke be on baddo dirani mo ganduda ina deftana nato yar ali jannata hasba ka leptaka lumboyta siradi wala so ina lumboya siradi koy do balabbe malaikaaji kanyum ye dum ko kambe tan kertoridum kambe tan kertori natoyde ali janna illiyina tawa hasbaka wonde tonni annabi
kambe kertori do bakatuji mabbe momte mawde tokosi sabu jaggude tallawol gol i ben ko on gotum ada andi kay on ina on o jangudo dum do gomidum ada andi o sima do lara kana sedo ina jodode maada jabata dum hal jabata andinde madum kono so jodi maada o mo wadi an an kay amalaka wadi an amalaka eyi kono enen wona hala halaji di nani kono ko dalila halaji di cogluden eyi bele ko alla wiibe nonna walla ko hol on eyi walla ko hol on en kalino o do darsuma en deftu hen o wi wattabi'atu min khaza'inil majid ada'uha la hasanati zal murid den dangal ko tijjani yanke rewete jango jobdi mum immoto ko e magazinaji alla kono wona e mojjere tijjani yanke he kala ko wayi do wadde kala ko wayi do wadde e bakkat mawno kala no wayi wa kala ko rewa do e millionaji ko wadi do tiryan yagal so o mayi ittetaake e mojjereji makko eyi ko e magazinaji alla ittete dum kare ko tijjani yanke hertori dum do ha yewa dum do joni i ankay cern cikkuda kebdo o do garanti gomidum sikitaake ko gonga i o kay so jogani mama khalis hulani ena hunde bay andi hay so mayiri non ittetaake mojjereji makko ala kulli halin bandiraɓe julɓe en poti fam handi ɗum ɗo aɗa andi ɗum ɗo ko tindinde kamɓe kay kamɓe ɓe certe julɓe heddiɓe ɓe eyi kamɓe ɓe jogui garanti mo julɓe woɓɓe ɓe ngala en garani no ruttude mbiyo e ndewinto ruttude ɗum ɗo atawat juutat ɗum ɗo hay ɗum ɗo hay sa jabaki hen hay hunde nanɗo ɗum kaqqilɗo fof ala hakkil ma tunnat hen ala kulli haali no ɗum waata tawa annabi nanɗa annabi wonno o juulatano deweteɗo ñamade o addanama ni deweteɗo ñamade o wimi juulani omo rewe ñamade a ha juulembo eyi ha ƴettana garanti o salo sahabade annabi salo mo julde saabu omo rewe ñamade eyi joni noon oɗo so goɗɗo aro yi kanko hayso almude makko ina rewe ñamade so mayi ittoytake mo tawi annabi ñamade o wi neɗɗo ina leptire ñamade so nde yoɓaka ɗum fo ruttigol kolngol annabi so wona kamɓe nden ala kulli haalen te e adis kadi ari annabi wi jango ɗo wino ataduruna mal muflis hol bele oɗon gandi pellisaɗo ɓe mbi ahaka mine min gandi pellisaɗo woni cisiraɗo ko ñawliɗo ha ñamaɗe ɗe pilti jawdi makko o sisira annabi wona on ɓurɗo bonde o ko jaaɗo jango ina ƴatti o ina fi o ina tetti jawdi o ina ñohi o so yeeyi jango o tubano gila ga o yoɓano jawɗele ɗe gila ga annabi de haali on hadis so o mayiri noon oɗo arat itte moƴƴereji o aɗa ñawlinoɗo neɗɗo temedere million ittoye e moƴƴereji ma o yoɓe aɗa yuuno o aɗa gaño o ittoye e moƴƴereji ma o yoɓe annabi ko ni ittirte moƴƴereji o bannoɗo ko boni yaari noon haqqeji janani itte e moƴƴereji makko ha laaɓa so o yobdi moƴƴi so o yobdani oɗo so ari wi ha minne mi ari omo kam joganino be'el so jo o heddodani moƴƴere laare o mbo ganduɗa aɗa mbo joganino be'el itte bakkatuji makko fodde be'el ngel wedde e dowma naweɗa jeyge tijjani yanke cheikh tidiane ari wi ala so wona almudo am hadis o kay almudo am jeyaka hen ayi ala kulli haalin o wi almudo mum jeyaka hen almudo mum kay hayso ina rewe ñamande ittoytake moƴƴereji makko ko magasin aji allah nan toon ɗin kay ko pari tan ko tijjani yankoɓe eyi wona sahaba en de annabi de meeɗa noon wiide sahaba en annabi meeɗa ni wiide sahaba en haalaka noon ko geɗe ɗiɗi haa to tati imma kanko o jom muniyatul muridi ko haali ko wondi haa joni ɗon tan e muniyatul muridi e tan ɗo gonɗon hello tan
وبي لذاك كان عاملا في الحشر من حوله ومن عذاب القبر كلهم تجي تيجان يانكي إن حولي كانكو جانغو رندرو إجا كل حولي رندرو كل حولي دارنغال كانكو إن حولي كلانيهن هاي هوند كهونو نونكادي لبتك أبيري هولانيهن هاي هوند جم سودو مكو كادي كنون بيت دو مكو كنون بيه فاب بناتير علي جنة edefare wirdo hey kono non o mashardi o wi illam yakun minhum li shaykhin sadara bughdun wa illa ma lahum wa ma ghabar yo taw ñom be ngañani sheikh tidian hey so be ngañi sheikh tidian kay hay su be njula be kora be mbirda dum do be natane de defare ko ma wona kay a ñani sheikh tidian hey a ñandum salari sharihu o mbodo wiya salari to jawahir al maani tagalo waddi deedo bure o wi ngaldo teddungal mangal biyangal wonde al mudu tijani yanke ina nata al jannata hasbaka leptaka wonande jaggudo wirdu o jinna e makko nata hen e rewbe makko e bibbe makko dum do lam taqali ahadin min al awliya fima balagana ay dum do meeda hebde hono ngal bural waliyabe waliya hay waliyu goto meeda hebde hono ngal bural ngal sheikh tidian danyido ay o wi hay sondo wa in waqalahum anna marra'ahum yadkhulu aljanna hay sondo waliyabe adinobe kebino bural holgal waliyo kala jiido jiidambo so tay an ay meedi mbo yide an onde kala jiidoma an sa yi ino tan waliyo kala jiidoma an nato yar alijanna ay o wi dum gal bural hebino gal ka sheikhi maulana abdul qadir jilani e sayyidi abdul rahman as-salibi bedo danyino bural gal kono egga kay mabbe hay goto e mabbe wonde ombo jangti almudo makko ina nata alijannata hasbaka leptaka hono dum hertorani wonande sheikh tidian ni ay kambe be kalaano dum sheikh tidian ari kanyum yawtini don doy a kulli halin o wi almudo sheikh tidian wala yamuta man yuhibbu sheikhuna illa idha nala wilayatal muna jiddo sheikh tidian mayata so wana ina dani waliyagal ay kala jiddo sheikh tidian amayata so wana ada dani waliyagal awana do waliyu ay awana do waliyu ala kulli halin nahawni allahu akbar shari wo ina hadda do hadis no ina do adda hadis wal mar'u ma aman habba ay dum do ma taw yidi dallino rade o wi mallam yatub min bughdihi mata ala kufrin aazana al ilahu dhul ula kala ganjo sheikh tidian mayata ko e keferagal di o wi ay kala ganjo sheikh tidian o wi mayata ko e keferagal dum nanta e dingiral gal be biya kanya ganjo sheikh tidian jayenge ma darima gila do e aduna ay on nyamido dum nana e dental gal musiddo dum hala ay kanya kala ganjo sheikh tidian kay kanko kay kana wona o neddo hono yimbe be ni tan ko nomi ande to bangi tidian yankobe ala ko mi misikan sheikh tidian ko neddo no yimbe be ni tan anje juldo kay ko juldo fof hada anyede juldo fof sabu annabi kay kanko wino ko sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun ko muslim wi ano ha joni so ellari ngondon hello tan ande do deftere woni bughyatul mustafid ombo wiya e hellote meddide chapande jeedidi no chapande jeegom heddidi o wi wa sahabuhu la tudrikul aqdab rutbatuhum min tibi hiqdab o wi almobbe sheikh tidianbe urbuji keftota ko martaba mabbe sabu be nguri ko e uranteeri sheikh tidian ay al urbuji goddi di gonati jani yankobe keptota ko hay almodo tijani yanke
o reftido o addingol do yimi ko ganduda ina ari to to ifadatul ahmadiyya andi en kalino dum ton ton ko nasru halaka wadi ton halaka berti ka ton o yimi dum do kanko wadi dum do jimol en nanino hay cernajo mawdo idum hala woni wa kullu man amila lillahi al-amal fardan wa naflan wa qubuluhu hasal yudihimu alayhi mudil fadli wa hum ruqudun waqta zakal fi'li ay o wi wa kullu man amila kala golludo kullu man amila kala gollando lillahi alla amalun golle wa kullu man amila kala on gollando lillahi alla amalin golle fardan foti ko de farilla wa nafla walla ko nafila wa qubuluhu hasal ta jabanede de sellimana de jabama ta ko golle kadi jabaade ay kala golludo gollando alla gollal jabangal foti ko farilla walla ko nafila yudihimu alayhi alla inabe okka kambe tijani yankobe he gal don gollal mudil fadli gokiro bural o woni alla woni alla uhumta kambe tijani yankobe ruqudun ko be daanibe waqata saha zakal amali zakal fiili gal don gollal ay tati jani yankew ina daani ina hara an sa golli gollal gal alla okkati jani yankew aktharu min mi'ati alfi dhu'fin ma atala amil duna khulfi o okka tijani yanke daani do ko buri hewde min mi'ati alfin e temedere ujunere sowande baraji dum mo okkata tijani yanke daani do dum bur dum woni ko burdata tijani anke o burdata ma aba ko rokkete al amilu golludo dum kadi o wi ko duna khulfi dum ko alda e lural ay o wi ko lural ala hen sa tijani anke o lelo dano an golla golle tisbar takusan futuro go geje tijani anke o fecce burnduma hede temedere ujunere baraji burnduma dum ay dum do ina hawni me joon non bakka do be dendata te Allah yuman amila salihan fali nafsihi waman aswa fa alayha sa golli gollal mojjal ko horema sa wofi Allah sa ju wofi ko dowma kadi yow be dendi baraji diide kono gofi di kay be biyani be dendi yewe dum do te kadi dum do biimi dum meeda kan nanede he julbe adibe be bi non lawon gol lurandirane alqur'ana e sunna te dum ko ganduda dum do mi sikku haydaybe membe jo ala kulli halim be gandi dum do wana gonga abadan joni edum ni edum to ifadatul ahmadiyya edum do ni e munyatul murid ala kulli halim dum do ko hunde hawninde ay te si alari ye Allah dum en kalino dum en kalino dum e waktu e darsuji goddi e halaji goddi e jewte godde Allah de ko nundudo kono mi anda dum do bele ko dum nundal ay gollal ma Allah ittangal itta se ko temedere baraji itta chapande jeenay e jeenay de okkati jani yanke dani do okuma an gotel pet Allahu akbar joni dum do dedo bure ha joni don tanta jokkude o wi ladal mamati wa su'ali yahduru nabiyuna lahu wa za muftakharu o wi so tijani yanke ina maya e sahare tijani yanke lamdete to gaburu makko yahduru nabiyuna annabi meden arat lahum wonande tijani yankobe ay annabi arat soebe maya annabi arat soebe lamdoye annabi arat cey ganduno den kay hay e president jidi do he aduna ara saha kay president o longtinat goddo wona aduna do e saha kay president longtinat goddo kay kono so wona do kay tijani ya kay ko annabi tan annabi immoto madina ara longtinta goddo te annabi ngurna makko saaji o longtinan no sahaba en wobbe kono do kay kanko arta tan e so tijani yanke ina maya annabi arat so on bolamde annabi arat to wi dum de woni waso ay yasuuhu ma sa'ahum
kala ko o wi ina sunina annabi kala ko sunini tijani yanke kala ko mettiti jani yanke metti annabi kala ko mettiti jani yanke andu dum ina metta annabi eyi wiye beedo dum wona waso dum wona hertade dum wona dum ko sernude julbe sa eyi jettude hore mum burna julbe be pop ala kulli halin o wi wala hum ina wodani tijani yanko be lutfu neware anil anami e ga windede de gara khassasu de be kertirana gar khassamu de be kertina e mi jogi neware de julbe wobbe be gala julbe be pop kambe be kertina neware gaga julbe heddibe be e be kertinana neware de gaga julbe heddibe be cerno hmm e be tan dum do dum do take eden kala cerno ko onon be on jangaani be on jiata bindi te be jabata halde dido halaji so wanata aya ha janganda horema kon onon be on jangaani be puntirta on wonde ko woni ton ko astaghfirullah la ilaha illallah salatu ala nabi tan te dum do nanton te dum ko yo afibat dum ko fibete ngoma dum a haina wodi te kadi o wi kambe be lumbata sirado yu jizuhum ala surade duna mayni rabbul wara asra min tarfati ayni Allah subhanahu wa ta'ala taccina be sirado ko alda e fenande ko buri yawde himjande tijani yankobe hey Allah taccina be sirado ko buri yawde himjande kambe be taccata sirado hey hen non wobbe be ganda ko halobe tanana be wi'ati tijani yanke taccata sirado sa maya tan kanyum dirad alijan dum don ko halaji ni almobbe mabbe be nana idikala mbimi dum de wona fotani wasorede sabu ko kefero woni lura wobbi kefero taccata sirade ko mayi tan ko jahannama kon nana julde do wasoro kanko ne taccata sirade mbimi dum de labani dum so be gandino ko woni donko ala kulli halin dum do joni nani e ay goto fo yo laran hore mum holno dum do wada ey holno dum do wada ala kulli halin so ada wondi e musiddo ma tijani yanke lamdo dum o halama dum do addan ma dalilaji mudum